Fof Kodo, co-émission Bado, chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rappler Innovation. Mbade abonné, mbadon partager, Rappler Yarieso. Yo, assalamu alaikum. It's your boy SDM from DDM Dalja Music. Donc hande den do émission men Fof Kodo quoi. amin nana waaye mais pour min neɗɗo so kalsima a heeɗima somo tawi an ɓuurimo niveau donc a continue liggueyma ɗum ɓuuri wiide ne yaaha hamga jaabo tardinoɓe ɗum quoi non ɗum haalatako kamɓe eɓe gandi koye mabɓe ete ɓe gandi SDM so pari pour jabade walla OMC so pari pour jabade walla Dalja Music so pari pour jabade ɓuuri ɓe wawde foof quoi mais bon yoɓe liggo ha yeeso tan inchallah nde min pari pour attandeɓe foof mamen artandeɓe par ce que kala mana waɗaɓe min classe ɓe foof ko rap mg ɓe mbaɗi basé o donc rap mg ɓe puɗɗima rappude guilawol nden ɓe ɗonki ɓenni ɗum hay manda donc ete min ko international mbami visé kamɓe ɓe mbawa tardindemi ɗum tagui mi wawa jabade ɓe quoi eyyi ay mi wannoro son goto son presque de famdi rapport gonɗo m0 o mo yaneni hoore mum oui mais on son min mi windi son rek pour ni par ce que on son mbimi SDM arti par suuɗoyade rap wona comci ɓuuri wuññinade es war ñaɓɓorta an komi yelade komi ɓiɗɗo pullo wondaka puyɗo kono mallay neex may rap comme wolof wo macci guer nala leer mba yaay torox mbimi bidbe sadik taxie forox sa régule guel laynan comme drogue bic ana king SDM boy yaafine mane salade follo fo sadione ma rap lama gom gen jaay jonge kon mister tewno du cartonné way on son heɓe gandi son woto foof yen hoore mum et donc o somi windimo rek pour amade hakkilam tan mbinomi mais wona classe hay goto min ɓuurmi yidde ɓayko ɗemgalam ko pulaar ɓuurmi yidde mais taw ɓuuranmi heɗade ko wolof dim mbeɗa heeɗamo mais wona artiste am dim mbeɗa heeɗamo eyyi dim mbeɗa heeɗamo nde wonno ɓima wonde sa yiɗi yaade wolde ni ni ko ma ganda histoire baru sammo donde en tawi ka Haalpulaar donc sa ummonima rap so yiɗi yaade yeeso ma keɗɗa ko wayno Diben Gaston en par ce que o saaha kamɓe Allah tagi dow men quoi fade rap min koye boysaji ɓe goni ke fuɗɗade eyyi rabo min mbawmi wiide yimɓe rek neɗɗo sa woni e rap ko ardi foof ma jogoɗa staff mo gandantama ko wayno staff wawatama e naworde yeeso par ce que ɗo boy jogui talent e ɓen ɗo ay teɓ mais wonen woɓɓe ko ménageur uji mum liggorto ɗumen wonen woɓɓe ko staff mum bonnanta ɗumen wonen woɓɓe kadi ko hamga rek ko heewi nan nder mo gandantama wawa haalde par ce que haalata woɓɓe yiya hen koye mum wiya ko ni way et donc eɓe gandi ko kalanmi ko neɗɗo sa woni e rap il faut ma cukka noppi maɗi mo ɓa guitema ko heewi a nanat ko heewi a yiyat mais ɓaya an arani to paara a andi ko tama ummade a waɗa ɗum ɗon concentré o tan inchallah ɗiga jelli ligam moom way wan peut être omo waɗa mais ɗum gasa kanko yiir noon kanko ne wawi kanko tari ɗum dal mais so min pari pour attandeɓe kamɓe foof kala baɗowo amen classe wona kanko tan kala baɗowo amen classe walla kala meɗɗo nadde studio manam miiji men hen eɓe par kala nde min pari koɓe mbaɗata ko hamin artaniɓe ɓe gandat manam ɓe kalsi ɓe gandantoma ɓen parani pour mabɓe kadi ɓen ɓuuri ɓe doole non ɗum dal ɗum ko alaji goɗɗi ko ɗum ɗon garawol quoi ɗum ɗon garawol non mi hulaniɓe ko mbiɗa andi rapport woni rapport e gandantama parani par ce que min jimi rapport sa a pari wadde manam madde classe wona ya studio waɗa audio mum noon ara mbaɗen back to back yaltinade clip yaltina clip taw clip baɗɗo fayida taw ko réel basta tournata ɗin clip aji mbaɗi fayida gara mbadden ƴeewen kala ɓurɗomo yobde eɗen gandi haalis eɗen gandi qualité clip donc kala parɗo pour waddemi classe wona on tan mo kalɗa woni kala parɗo waddemi classe yata ene fari yaltinde hamgo midi clip 13h 14h ɗin da nice quoi Fof Kodo, co-émission Bado, chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rappler Innovation. Mbade abonné, mbadon partager, Rappler Yarieso.